Waasde hebbinde haala nde, ne jeyaa ko wallata neɗɗo e gasde haaju ma o. Haalaaji keewɗi ɗi heen sahaaji ne ngadda tonngi, haajuuji ɗi mbaasa gasde. Tawde noon ko jooni puɗɗotoɗen, ñaaɗen ko yo Allah wallu. O sahaa puɗɗoɗen tan, njehen. So Allah wallii en njettiima, en njettinii no ɓuri moƴƴirde ni, on sahaa nden weli haalde. Hollirde mi waɗii nanngam ɓuri wiyde ma waɗ nanngam. Sabu so a yii ma mi waɗ, a yettoyaaki to mbinɗaa to, ya ma en mbi e. Nde ko bool gaɓɓul tan wonnoo. Kono so a lolli haa yettini, to yimɓe hay gooto sikkaani a yettoto, a hollirii, a waɗii, ɗum ɓuri welde haalde. Ko ɗum saabi noon mbiɗen woto njaajnen o sahaa. O sahaa kaanne ko e men tan. So en ngarii, sikke alaa, neɗɗo kala ko waɗi e moƴƴere, hay ko bonande koy, yiyeteɗaa ko haali moƴƴere. Allah wi, "Wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun." O wi, "Ngolle tan, kala ko mbaɗɗon, ma Allah yii ko mbatton ko, ma Nelaaɗo Allah yii ko mbatton ko, ma julɓe fof njii ko mbatton ko. So on kaali, so on deƴƴi ko mbatton fof ma yiye." Ɓe mbi, "Kala ko woni e lahal ma juuɗe njiitu." Waɗi ko golletee ko, sen cohli haalde, sen cohlaani haalde, koko yiyetee so Allah haaji. Neɗɗo waawaa waɗde golle baaɗe ni majja, majjata. Allah jaɓataa ɗum. Surtout ko Allah joomum waɗiri. Ɗaminaaki heen njettoor, ɗaminaaki heen yoɓeede, ɗaminaaki heen haydara so wonaa ne walla yimɓe haa yimɓe njaara yeeso. Ne walla wuro mum no yaariri yeeso. Sikke alaa ɗum ko jihaadi. Paamen janngingol ko jihaadi mawɗo jeyaa. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, yimɓe njehii jihaadi ngarti. Nanngi toon heefere, ƴeetan neɗɗo garɗo warde ma. Poolaa ɗum, nanngaa ɗum. Holko mbaɗtaa ɗum? Poɗɗaa ko war ɗum wata? Arno ko warde ma kay. Ne wi aan a wontaa, ko ngonɗaa ko wontaa. Ma haɗ diine o yaade. Ɗum itti ɗum galle mum, ari haɓde e ma, yo dartin diine o. Allah wallii ma, a fooli ma, a nanngi ɗum. Holko mbaɗtaa ɗum? Poɗɗaa ko war ɗum wata? Holko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi ɓe? Kala mo mbaawa jannginde yimɓe haa mbaawa hijjo e limto, on woto ware. Yo janngin yimɓe, e te ɗum woni cottigi muɗum. Hay mbuɗo namdaaka. Ha? Ɗum ko jihaadi. Nden dari ne yoɓana yimɓe, haa yimɓe njannga, ko jihaadi woni waɗde. Mbaɗo wiide ko Allah yoɓ moƴƴere. Yo Allah ɓeydan mo wune. Subaka naane mi haalni Ceerno ñalawma hannde o. O welti heen no feewi. O wi no foti duuɗe mbimom jeenayi. Ah, jeetati mbimom. Nden no jeetati ɗe tan tinnomi. Mbimom duuɗe jeetati. O wi duuɗe no ponno, mi wala e kewno he mata ko rosi tan. Jooni duuɗe ko dosi tan ma. Mi ƴeewa jeetati ɗe so puɗɗiima haa ndewi laawol. On sahaa ko heddi ko ƴeewni min, o wi, "Eyi, yo Allah wallu." O wi noon, kanko Ceerno, enen jannginooɓe, yimɓe ɓeydu wattude hakkillaaji men e tarbiya o. Ko Ceerno jofruno jooni ko. Ganndal ɓolal ngal aldaa e needi, ko ngal tilfaare wonata, heewi wonde. Kono needi so yanti heen, hay so ko ganndal ngal seeɗa wonno, needi ndi ma wallit ko heddi ko. Ganndal ngal sinko. Nden noon jannginoowo fof ko nehoowo. Jimoowo wi, "Kaadal muallimu an yakuna rasula." Jannginoowo ɗeɓi wonde nelaaɗo. Sabu jannginoowo kañum lomti nelaaɗo. Ɗum addi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wiide, "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu." Ɓuri moƴƴude mon fof ko jannguɗo Qur'an haa waawi ruttinde janngin ɗum. Sabu on darti ko darnde nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nden jannginooɓe ndarii ko darnde nelaaɓe. Ko ɓe jannginooɓe, eɓe nganndini yimɓe, kadi eɓe neha. Ɓe neha yimɓe haa njogoo mbaadi. Tawa so a yii jannguɗo o, nanndata e mo janngaani o. Tawa kala jannguɗo e ma, so feeñii annde o ko jannguɗo, jiita e mo janngaani o. Sabu faayida ganndal ko ɗum. Joomum ko anndata ko tan ne feeña e mum, ne yalta e mum. Kono so woni jannguɗo haa waawi o, mo janngaani haa waawi o fof ko gootum. Njiyaa jannguɗo haa waawi, ne waɗa moori, mi anndaa no wiyetee, waɗa pembi ɗi njahaani, walla waɗa ɓoorniteeri ndi yahaani, walla huutoroo ko moƴƴaani. Ellee mo janngaani haydara, on hay so janngaani. Nde jannginooɓe ɓe, alaa e sago janngina janngooɓe, nehoraade jaŋde nde, e waawde feeñirde jaŋde nde. Mbele kam jannguɗo fof, jaŋde nde, hay so seeɗa joomum janngi, taw seeɗa ne feeña e mum, ne faamoo e mum. Nden noon, yo en nganndu, Ceerno ne watti men hakkille no feewi, kadi omo watti hakkille makko e ko ngonɗen waɗde ko. Ko en nelaaɓe enen fof, gooto men fof ko nelaaɗo Ceerno. Kala jogii duɗal, yo anndu so dari mo dari darnde Ceerno, o gollata golle Ceerno. So Allah wallii ma a waɗii noon, ma Allah yantu heen, njiyaa barke Ceerno e golle ma he. Njiyaa faayida muɗum gila e ma aan e hoore ma, alaa ko haali ɓe njanngintaa ɓe fof. Dañat faayidaaji ɗi, inchallahu taala. Sabu neɗɗo, en njanngi jooni, haa hadis jooni wiyen golle ko anniya tan. Kala ko nganniɗaa e golle ma, ɗum dañataa heen. Nden noon, yo Allah won ballo, yo Allah ɓeydu wune. Eywa, Alhaji Abou, Allah jaaraama, a jaaraama. Fodde ngal ɗo ballal haa yetto en, a jaaraama no feewi. E min ñaagii Allah, yo Allah ɓeydane waawde ɓurde fodde goɗɗum kadi haa yanta heen. A haali nan haala wakka fayida no feewi. Mbiɗa ɗum ɗo yo annde, mbele yimɓe fof njiya, mbele woɓɓe kadi so njii ko wayndi ani kañum enne mbaawa ñemtinde. Amin de ɗum waɗa. Wooda gimmiɗo legal Afiya, wiyam ƴettani Afiya nam duɗal duɗi ɗiɗi. Wooda gimmiɗo legal Karamatu, ƴettani Karamatu duɗal duɗi ɗiɗi. Wooda gimmiɗo legal Muzdalifa, ƴettani Muzdalifa duɗal duɗi ɗiɗi. Ne waawi wonde. Joomum ƴetti duɗal ngal duɗal duɗi ɗiɗi. On sahaa programme o mbele yetto wuro ngo fof laawol gooto. Yimɓe fof mbaawa janngude, mbaawa anndude. Ɗum woni ko yiltee ko. En ɓooyi janngude goonga, kono ko ɓuri heewde e jaŋde men nden, ne jogii njuɓɓudi, kono njuɓɓudi gooto gootoori. Maanaa gooto fof e duɗal mum e njuɓɓudi mum. Gooto fof no janngiri, no yiɗiri ni, noon janngirta, noon yaarata. Ko njiɗɗen waɗde jooni ko waɗde njuɓɓudi ndi ngannduɗaa ko njuɓɓudi huuɓtidinndi, fawiindi e dow needi ceerno en, e yiɗde ceerno en, e no ɓe njiɗi, e no njiɗi yimɓe nehoroo ni. Ndi njuɓɓudi wona kuuɓtidinndi, enen fof taw ko e ndi njeheten, ndi njanngeten. Ko ɗum njiɗɗen waɗde jooni. Ko ɗum saabi nde ɗo fokkitande. Nden noon, ko goonga ko jaŋde wonnoo gila adan, kono elle no jogii mbaadi kesiri jooni, ko ni njiɗɗen, inchallahu taala, wuura. Kadi en njii, Ceerno Amar haali jooni wonde ceerno ne wiya duɗe ɓuraani ɗe jaati, yo Pulaar o jannge toon. Yo Allah yoɓ ceerno moƴƴere, ceerno ne firti, omo udditi no feewi. Sohlaa tan ko ganndal ngal. O haali ɗum jooni. Kala no mbaɗta feere haa joomum annda, yo anndu tan. Sa amata haa joomum annda, am, mbele joomum annda. No kebloowo wino, wona? Sa tindat, kala no mbaɗta haa joomum annda, ko njiɗɗa e anndu ko, waɗ feere haa joomum annda. Ɗum ɗo, ɗum woni haala ka. Tawde noon Pulaar o ne yaawi, joomum en janngi jooni, gannda jooni jooni. So yii heddude Quraana he, ma ɓeydu wallude. Jannguɗo seeɗa Quraana fof, jannguɗo seeɗa sariya, annda sariya mum e diine mum. A jannga Pulaar o, jannga heen sariya mum, annda heen diine muɗum. Ma e jannguɗo ɗo Quraana duuɓi, duuɓi, duuɓi. So yalti ɗo Quraana reenaani, so yehii, so reenaaki hay hijjo e limto mum, ɓorat kisa. So ɓooyi, njiyaa cikka joom a janngude ɗo hay laawol gootol. Sabu annda hay batte. Ɓeen no ngoodi hay keytaɓe. Waɗi noon ko joomum janngi karfeeje kono janngaani ganndal ngal, annda e diine hay batte. Kono so joomum ne janngora heen Pulaar, ne janngora heen diine o, hay so joomum heɓaani rende Quraan, ma anndu diine o kam, annda needi ndi, annda no yaarata. So joomum janngi tan ma anndu o ko jannguɗo. Hay so joomum renaani Quraan kam, ma won jannguɗo kam, annda ganndal. Kadi geɗe gongel nan toon. So tawii en njanngira arabiya haa mbaawen, ko daawal juutngal naamndoto. Sabu neɗɗo waawi janngude Risala, hunjoo ɗum. Jannga Lahdari, hunjoo ɗum. Jannga capanɗe hadis, hunjoo ɗum. Kono haadda ko ɗo hunjii ɗo. So hoddiraama, o firnaama firo ngo, o waawi firo ngo no haanirta ni. Kala ɗo piranɗo mo haadda ɗon, o haadda heen. Ene waawi janngo e jam o faya e tiimde heen, wooda to o yii, o jiiɓoo, o ronka anndude ko haalaa ɗon ko, walla o firira no moƴƴiraani. Sabu arabiya ko ɗemngal ceeɓngal no feewi. So en ndokkii yeru tan, arabiya kañum huutortoo ko masɗe. Hay to bannge lelngo, hay to bannge lelngo konngol, masɗe ɓe kuutortoo kamɓe. So a ƴettii jooni, so en ndokkii yeru, eɗen nganndi konngol renndata heen ko ɓuri heewde ko golloowo, gollal, timmoode. Wona? E Pulaar, ko ni lelto, golloowo arat, gollal rewa heen, timmoode rewa heen. Kala gardiiɗo kañum golli gollal ngal. So wiyaama Alseyni fii Demba, ne annda ko Alseyni woni piiɗo o. Demba woni piyaaɗo o, sabu Alseyni adii haaleede. Kono arabiya kañum huutortoo ko masɗe. Daraba Huseynun Demban, masalan, daraba Huseynun Aliyan. Kala ganndo arabiya anndi ɗo ko Huseyn woni piiɗo o, kañum adii haaleede, kañum fii. Kono hay sinno wi daraba Aliyan Huseynun, Ali adii haaleede ko Huseyn woni piiɗo o. So joomum anndaa arabiya noon, ne waawi sikkude gardiiɗo o woni kañum woni piiɗo garaaɗo o, te arabiya o nana yaha, ana haali kañum. Joomum janngaani arabiya haa waawi, janngi nahwu haa waawi, hay sinno huññiima defte ɗe, ne famɗi nafoore. E te jannguɗo haa waawa ɗum fof, wonaa ko weeɓani yimɓe fof. Nden noon jannge Pulaar he, Waawa jooni diine o. Ɓay Allah waɗi ari hankadi. Ɗum ne ko daawal, ko codol mawngol. Ne walla no feewi. Waɗi yo Allah yoɓ ceerno moƴƴere. Kadi yo Allah okku en waawde huutoraade miijooji makko ɗi. Mbele jo Allah moƴƴere mum huunde.